assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti kadi e windande men jeeɓire nde to banggue taaya to. Oɗon gandi windande adine nde en jangino hen attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi aɗayyibatu salawatu lillahi. Windande ɗimmire nde janguɗen hen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tataɓire nde janguɗen hen assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Windande nayaɓire nde janguɗen hen ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu. Hande noon eɗen ɓeyda hen wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ɗo haɗata hande wadde alloyiɗe kole joyi. Sa andiɗe, a faamiɗe, a wawiɗe, hankadi a serti e majjere ko wiyete attahiyatu. Hankadi kalɗo tahiyatu wi jangete e julde, so farilla mum so naafila mum a andi hankadi holto watte. Kala no julɗa darɗe ma ɗiɗi ɗon watte, nani ɗiɗi fof ko ɗi watte. Subaka ko ɗiɗi julete, wadde wattanide nde ɗon watte. Tusbaar ko 4, ɗiɗi gaɗiɗe waɗe hen, ɗiɗi cakkitiɗe waɗe hen. Takusan ko noon, futurne ɗiɗi gaɗiɗe waɗe ɗon, sakkitinde waɗe ɗon. Geeƴo ko 4, ɗiɗi gaɗiɗe waɗe hen, ɗiɗi cakkitiɗe waɗe hen. Ni foti. Naafila ne kala ɗo mbiɗa ɗiɗi fof tan mbaɗa ɗum hen, ɗiɗi fof mbaɗa ɗum hen ha tampa. Nani wittirde ko noon, sa gañi tan mbaɗa ɗum hen. An noon mo ganduɗa a jeenoko heno, jahata ko YouTube, binda Dental Dina TV, jiyangal mbaɗa abonné, jeetaɗa e jangoɓe he. Kala noon gonɗo hen ɗaɓɓirama ballal so Wave, so Orange Money, lomba e oɗo numéro ko jingiri galle golle ɗe 77 906 14 81. Nani oɗo mbaɗata ballal ma ko mbawɗa jingira ko jangete ko. Yo Allah hokku en nande e famde, waɗirde hen Allah. Bisimillah janggen. Ɗo henne woni wa, ɗo woni ash, ɗo woni ay haadu, wona ha e du, wona hadu, wona wa ash hadu. Ɗo ko wa, ɗo ko ash, ay ko cuh e huh woni sh. Wala mbiya wa ash. Ɗo woni ha, ɗo woni du, mbiya wa ashhadu. Ɗo woni anna, ay ɗo woni an, ɗo woni na, renda wona anna. Ay ɗo mbiya mu, ɗo woni muham, ay ham ma dan, mu ham ma dan, wona muhammadan, ay muhammadan. Ɗo woni muham ha ɗo madan, ndendina mbiya muhammadan. Wadde mbiya wa ashhadu, ɗo haaɗi, anna ko ɗo haaɗi, muhammadan ɗo haaɗi. Ndendina mbiya wa ashhadu anna muhammadan. Ayde wa ashhadu anna muhammadan. Ayde ɗo henne mbiya ab, ɗo woni du, ɗo woni hu, ndendina ab du hu, wona abduhu, ay abduhu. Ɗo mbiya wa ra su lu hu, wona wara, haɗo suulu, haɗo hu fuɗɗarde. Mbiya abduhu, ɗo haaɗi, wa rasuluhu, ɗo haaɗi. Joni janggen mbiyen wa ashhadu anna muhammadan
abduhu wa rasuluhu windande joyeɓire nde janguɗen hande ko wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu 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 ko ni windirte e pular ganda ɗum paama ɗum hande windana nde timmi ɗo tayo haaɗi wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sala janga noon ko ni mbiyata attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له hande ɓeyduɗa hen wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu gasi ɗo timmi hankadi a gaynita heddi ko janga ɗum mbawa ɗum waɗama alluje 5 ƴettangal gongal janga mbawa ɗimmal ngal janga mbawa tataɓal ngal janga mbawa nayaɓal ngal janga mbawa joyaɓal ngal janga mbawa on saha ndendina ɗum wonta wonti gando muɗum kalɗo winda janga kala menɗa janga yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah gondiɗo en kaadiɗo ƴette wa ashhadu anna muhammadan nani wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu windende jeeɓire nde timmi an mo jeeyanoke heno jiɗɗo jeeyede heno jahata ko YouTube binda Dental Dine TV jiyangal mbaɗa abonné janta e bande en kala ko jangguinono ko ɓenni ko adi hande a yetti hande non tan moftanima on saha noon anne jenta e balloɓe e jingoɓe mbaɗa Wave ma walla Orange Money ma e oɗo numéro 77 906 14 81 jingere ma e wallere ma soɗon balle soɗon jingane jingue addina ko wallude e jingude on kadi keede e jingande en min jeeya courant min jeeya wifi o min jeeya connexion kadi komin yimɓe ne wonni ñamoɓe yaroɓe yamminoɓe yarnoɓe ɗum no wadde ko jogɗon jurum e ɗum mbaɗon hen balle mon e jingere mon goto ka waɗen ko wawi ko no wawri ni wasa yawde mi ala mi wawa watta hay batte mi ala mi wawa watta hay batte ala noon jiɗa noon jangguina kadi e dow tan hay nokku ɗum son ƴeewi joni hande o ɗo ñalawma 23 5e mois 2026 oɗon jaara e yimɓe ujunnaji 10 neɗɗo ɗum ɗo fof so rendi ma jungu ma wallu so jingi on balli wona en jingani l'islam en balli l'islam en balli kadi ko jangde yahore nde jangguinowo yurmini wawa yaade ñaago so ñaaguima aybine wadde onon kadi goni toon gonni ga wadde dennon tan jingon ɗum taw haala ala kako mbaɗɗa hen Allah yima yiidima e gollal mbaɗɗa ngal yo Allah yoɓ en moƴƴere wonde hen nde o rokka en sutoro gonɗo hen o oɗon jallo on jaama gacci hakke
wode tayo o timmi hande alhamdulillahi bil alamin ƴette kuɗi mon e karneji mon ɗum ɗo kadi wañete jange ɗigga watte eko jangano to 1 to e 2 e 3 e 4 e 5 on to gotum e karnema janga ɗigga on kadi sa wawa ko an woɗɗi ko waɗi mi windi mi haali heddi ko anne binda kala yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo mon guila mo saabi Allah yayali ko Sénégal alhamdulillah rabbil alamin on jarama wa salam numéro mon nan ɗo mbaɗe hen balle min jiya